Jaaja. A wara nde bo yal ton de, ɗan abbi maagoy. Ɓay min nama ya accan ko suudu a jaɓaani. En nangi ɗo laawol, en waɗi ɗo ko yahata ɗo, on no ñanginnete 24 heures. Ibi hankin ko yaltuɗen. Subhanallah. Baya! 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 On mbo addu ma ko sengo ko laawol juulirde. Ko baaben anni? Ko min, miɗo iwi ko juulirde juulugol. Baaben, ko ni tumaarɗon Konaakiri? Wonaa Konaakiri wonɗaa, a hewtiino nder Fuuta Jalo. Honno? Kere alaa mi yiide. Honno? Alaa yiide. Fuuta Jalo. Yaaji. Baya, a woniino bunɗo mi anndaani. A heɓiino nde nawnaare mi anndaani. Baabe. La ilaha illallah Muhammadu Baabe, mi yewtiino Fuuta Jalo, ka on fijayno woni. Hiɗa Fuuta Jalo ko senngal ley boowal ɗo. Ko honto, ko hombo addu ma ɗo? Baabe, ko jaajaari joɗɗini lan ɗo ko mi happo mo ara e jooni. Jaaja ma? O inni lan yo mi yaw mi yaa mi ɗowta mo. Ko honde tuma heɓuɗaa nde nawnaare? Zeynabu, hannde mi weltanaaki ma ko waɗɗaa ko wela Allah. Ko ɗum mi waɗi? A anndaa ko ɗum explique anndaa lan ɗo jooni? Anndi ko ɗum watta. Selu, min Fariya, selu on problème. Zeynabu, jento lan mi yewta ma ɗo huunde wootere. Ko waɗɗaa kon, a duwanooka ƴettugol miñan ma, natta village. Hiɗa anndi Baya, o sella, o yiyata. Biro ma annda, baabe ma annda. Hay gooto annda e nder suudu mon ndun, e nder village mon on, hay gooto annda. An la ƴettude Baya mo yiyata natta ko village, hakkunde maaɗa e Allah. Ndaara tawa kadi alaa fus ko waɗa. Tanaa ko ya yaw joƴƴinaa mo e laawol. Inna yo immo yaara hoore makko. Ko honno yaarata? Ko honno yiirta? Hadiyatu. Ko yiyoowo yaata. Goɗɗo so o yiyata, o yaata. Hay anndan tigi a ƴetta leggal ngal ɗo waama. Kala ko watte ko a waɗanta mo, wata waɗante hoore makko. An naɓa joƴƴinaa mo e ƴate tele, accaa mo ɗon inna yo yaw. Ko ni o yaarata, ko dow kaa ko ley. O ƴawray kaa o cipporay. Ko honto o yaarata? Hi? Ɓeyda naɓaa mo yottinaa mo ko suudu. Ɓay woni kisa inni yo hootu, a nattii mo. Naɓaa mo haa ko galle mooɗon, inna baaben. Awa tigi tigi no ɗo mi artiri Baya. O sella, wowlanaaɓe kisa. Inna o sella. Hi? Mais sa anndi, yani sa yiya waɗan ɗum ɗon fof, ko ɓayɗa anndi ɓe anndaa ɗum. Ko waɗɗaa ko wela Allah. A faami? Kono he, ndaara nga. Ndaara nga fonde ngel ɗo Zeynabu. Sila wolande mo ko ya ndaara. A natti jiwunkun. Jiwunkun ko goonga hooti. Mais so yehi jooni, mawɓe ma ɓen, ɓe lanndoto Baya, ɓe inna Baya ko honno, ko honno ɗum ɗo hewtor ma? Ko honno mawnirɗa menen ɓen annda? Ye, ko honno ngoynata? O wowla innde ma nden. O dénoncete. Hara heɓi problème. Et pourtant le si mawɓe ma ɓe monanike ma an Zeynabu, a jombaaka, a alaa ɓiɗɗo, hiɗa gollude, golle ma bonay, ronka heɓude moodi. Parce que hara ɓe monanike ma. Si a katike haa mawɓe ma ɓe nguɗiima, haray fii ma boni. Hadiyatu, ɗum ɗon ta maapine. On solution ɗon lan marla, anndi ka mi tippi ɗon haa mi waɗi. Ok. On solution ɗon, mi gayneno trouver on solution ɗon, mi géri. Wonto tippuɗa haa waɗɗa? Hay mi géri on, hey kan. Hadiyatu. Gorko an on fooli mo an kaŋŋeere dinaare an nde. Wo faalaka higol jiwo nder ga. Ko sabu ɗum ɗon addi mi natto mo. Min si baabe en anndi ɗum, woodi ko mi haalna baabe. Jooni o faalaka ma yiwgol nder to. Hay so ko ka anndu oɗa waawno addude Baya, mi wondano e Baya. Anndi ko ɓaaɗa occupé an kadi. Ko ɓaaɗa occupé goreejo am. Zeynabu. Hadiyatu, hey, Baya waata wonugol ka maaɗo. Mo alaa gite ko Fuuta Jalo wonata. Ko gorko an on faalaa kon, fooli ma ko faalaa kon, ko ɗum ɗon mi waɗata. Mi gayni ñam waɗugol ɗum ɗon, ko ɗum ɗon mi waɗata. Yo Allah wallu en no moƴƴi. Ko ɗum ɗon mi waɗata. Yo Allah moƴƴinan en. Ah, Baya wonu ka Mi wonno Baya. Hakkunde ngal hara ko mi wonno Baya. Mi wolanayno baaben an. Mi wonno wonano baaben makko ko feƴƴin ɗon hakkunde mon ko onon ɗo fof o wolnay baaben. Hadiyatu, min Baya goy ko neene gooto an. Ko neene gooto, ko yiɗɗa Baya o ko min ɓuri mo. Ko yiɗɗa ɗo Baya o ko min ɓuri mo. Gorko an ko faalaa kon ko ɗum ɗon mi waɗata. Yeyyota. Na waawi goy wootugol. Na waawi wootugol. Mi gayni waɗugol ko mi watta ko. Gorko an ko faalaa kon ko ɗum ɗon mi waɗata goreejo am. Yo Allah wallu. Aha. Yaw. Yaw, Zeyna. Awo, debbo. Oɗo woni criminel yaagal makko. Ye, Aminata kadi min ardi. O ƴetta miñan makko, neene gooto, baaba gooto, o natta ko village, fii gorko mo fottiri ni e laawol, ɗin ni faalaaka yi'ugol miñan makko ko nder galle. E pourtant le galle ɗen ko jeune woni yewtude ɗo joni, na on gorko. Ƴetta miñan makko mo, neene baaba o. Ye? Onon hakkunde mon e Allah, hiɗa anndi ko ni fewndorɗaa, hiɗa anndi nde nawnaare ɗo heɓiima. Ko ko wonɗe yewtude fof, hiɗon nandaade si tawi hiɗon e jam, an hiɗa innude lan hiɗon e jam, jaaja ma no wiide hiɗon jam. Onon ko honɗum suuɗanɗon men, suuɗon lan beteke, hara on suuɗaari neene mooɗon. Kono suuɗon men, men fof, men fof ko amen. Reedu amen no taƴa ga, miɗen miijii tun goɗɗum heɓii on, men anndaa si goɗɗum heɓaari on. Huunde men anndaa ko honno wonirɗon, men katike tun humpitagol on. Huunde ko so humpondiri wi'on hiɗon e jam, hiɗon e ni, ɓernde amen waalo ɓuuɓa kadi jaka hiɗa anni hakkunde mon e Allah a fewndorii ni, a heɓii nde nawnaare. Ko ɗum suuɗanɗon men ɗum? Fii honɗum? Hey? Baabe, min kadi naa mi. Ko jaaja wiinoo lan wota men haalan on, yo men suuɗo. Ko si men haalanii on ɗum non, onon no mari tension. On yanay ɗo, yalla ɗon ɗon yanɗe ɗo. Ɗum ɗon kadi wonay problème. Neene kadi si piki crise, ɓe mari muuso hoore. Wo ɗum ɗon fof fawoto e makko. Wo hannde hannde ko haanini mo. Ko honno o addanta on dépense ga? E ko honno o yoɓirta jogi suudu ga ko wonka? Wo fii Allah. Yo mi waɗu sabu Allah. Mi suura mo ɗum ɗon hara men haalanaali o. Ɓay ko jaaja nangen nde fewjanta lan ko boni. Mi jaɓi, min ni awa, min nani. Ko sabu ɗum ɗon so natti ila. En yawtay, mi lanndoo ko hombo. Mi inna on, mi fenana on, mi inna téléphone an on no boni, hara bona fus waɗa téléphone an. Jaaja on waɗi ɗum ɗo fof piiji koye feƴƴi. Ko mi waawata on sifangol ko nder galle. Mi waɗi lan piiji boy. Annay na jaaja am. Awa, a nani? Jaaja no jaaja. Ayi. Annay aden. A yii no feƴƴi Jeynabu. A yii ko waɗi kon. A nanii ko waɗi kon kadi. O jaaraama. Mi weltanike Allah, mi weltanike mo. Ɓay tun, kanko e o ko neene gooto, baaba gooto. Ko kanko muyni accani o. Tawi alaa ko waɗa mo, sinaa ɗum ɗo. Mi du'anaaki mo, mi huɗaali mo. Mo ndaarɗo ko ɓurani mo o. Booba ngo nganndaat, Sagita. Min ko mi wiyata, mi wiyataa ma yaa jooɗo ɗo wulla. Min ko mi jooɗiiɗo hannde, La ilaha illallah. mi jooɗotaako bila hannde. Muhammadu Rasul. Fii honɗum mi daroto haa o heɓa lekki. Mi waalataako o haa o heɓa lekki. Jeynabu waɗi ko waɗi ko. Yo waala o ɗaanoo ko makko ton. O sitti e gayni, o tawata ko neenen gooto makko mo muyni o accani. Ko on o gerata ɗii piiji ɗo fof. O waɗi o gayni. Jeynabu alaa huunde ko mi wowlanta mo haa o hetta gite mum ɗen. So o hetti gite mum ɗen, mi jaaboto Jeynabu ko o nanata. O annday kadi ko min woni baaba makko, ko ƴiiƴan an o wondi e muuɗum. Wota jooɗo ɗo wulla dey. Wota jooɗo ɗo e miijo dey. Sabu an. Ɗo booba ngon gite makko ɗe. Ko ɗum mi tori Allah. Ko lutti kon. Hey, min yewte goɗɗum. Allah waɗata ko haana. Yo mi jewte goɗɗum. O ko ni fewnori hannde. Ko mi wiyata ma ko e juuɗe Allah woni. Ko Allah anndi o si hettay ɗe gite mum, ma ɗum si o hetta. Mi wi'i ɗo alaa ko alaa laɓa. Ɓe na problème. Min kay ta hunde mi ɗo jokki goɗɗo. Mami ɗo, mi ta. Jam ta ko ma kay. Ɗum ko anndi ɗo la yiɗi ma. Eh, Baya! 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 On ñande pe ñande ko ɗon ni ay. Baya! Ñande pe ñande he kan. Kono waɗi. Ko haɗa nadde pepa ɗo ne ka yoɓata nder. Honto Baya woni? Lampamɓe mamo ka ɓaawa. Ko ɗum feƴƴirta naata e nera ka yoɓata ɗo. Pour quelle raison? Ta manka respect, manka ta ma respect, s'il te plaît. Na sabu ma kadi addi lan ɗo. Eyi. A faamude? Ko sabu Baya addi lan ɗo. Est-ce que mi hokkima haala? Ko ka ngarɗa goy. Hay so ko mami ari min mi loppaka e ɗum. Ka ngarɗa. Min mi landuma ko honto Baya woni. Ko honto Baya woni? Min ma lam bambe mo Baya yehi Fuuta Jallo. Hay mo? O yehino kon waɗi. Ko wata Fuuta? Fala ya mo ɓi yaltana lam kon waɗi. Mais ma sœur, s'il te plaît. Hey. Mi fala weddito ɓaawo seeɗa quoi. Mi yiɗa ya man quoi, s'il te plaît. Mon frère, est-ce que hakkille ma ɗen no timmi? Bébé, wolan mo de. A nani o inni prends tes clics et claques, tu sors. Si ko fii Baya wonɗa landade, yaw waɗa publicité, ɗaɓɓa plaque ko a jogitoɗa ni jinda. A faami? Acciti ɗum a wota tunnin pen. Fodé. Fodé. May. Sabbilan ko a fo mani. Out. Ka wala raɗade. Mon frère. Bro, quand même, s'il te plaît. Ça même là, ça va mal passer entre nous. Ah, mais mi ma dari ɗo. Sabbilan. Yaltimo. Fodé, ko ari? Yaltimo bien là. Yaltu ko mi yeɗoto ɗo, fof kano ka yas. Waɗini, waɗini. Mi salama noon. Yaltu. Ɗum ko wonɗa wadde ɗo, a hettay ɗum. Mon frère. A regrettay ɗum. Mais mi yas. Mi haalanima ɗum. A sikkude ni waɗu kala ko faalaɗa. A sikkude ni a gañitte. He, ɗum ɗo ko t'es perdant. Ɗum haalantama. A sikkude ni t'es gagnant. T'es perdant, mon frère. Ɗum ko wonɗa wadde ɗo, a hettay. Ɓernde ma no ɓawli. Non, c'est-à-dire mi faalano mo naɓɓande ɗo. Wow. En ba ɗum no muusi. Tawta ko goreejo ma mo yannguruɗa bimbi e kikiɗe jemma e ñalorma ko ono wondi. Tawta ko o haalantama ɗi haala 90. Sabu debbo kadi. Ah frère, a mi yanaali ma. Ɓay tun ko o debbo tewtiɗa. An o, lan anndi. Ko ni ɗo ma yawo, ɓe dumbete sa wattana lila. Jaka mi faytaari ɗo, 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 tew majje. Tew. Tew majje. Non, ko payko mum ngo tindini. Ko ɗon mi jokki direct en selu no ɗum e majja e no ɓa. Mi wayri no o kuur ɗo, naddane pentira. Onon neeɓi ko yiwɗon ɗo. Ɗum no deƴƴi de. Doy, doy. Ay, gooto alaa gaane? Gooto alaa. Won ɗon, mi ndaara si ɓe ɗi ka. Kon, kon, won ɗon, aboɗan ɗo nan. Ba, ɗo kaaki, goɗɗo jooɗino. A waara e jaaga no waali ɗo. Salamu aleykum. Goɗɗo no toon? Baabe. Oto alaa ɗo. Kon, kon. Ah, acce hakke. Acce hakke de. Acce hakke. Baabe. Ye. Acce hakke. Na o sagata mi uno no faada mi ñamma. Baabe ñam. Ye, ye, acce hakke yambi. Ye, Zeynab. Ye, ye. Ko waɗɗa ko mi nanti. Na o sagata mi uno no faada mi ñamma hakkunde ma. Ye. Baabe. Baabe. Baabe, ngadde lam. Baabe, on tawi toon jaajo? Ye. Baabe. Baabe. Jooɗo, jooɗo, jooɗo. On tawi toon jaajo? Jooɗo. Karma koye naala toon. Haray karma koye. Mi immina haako mooɗon. Ayyo. Ko mi koɗo ɗo. Ayyo. Min kadi, mi anndaa ɗo hay e gooto. Ayyo. Kono ɓaa mi hewtii ɗo, Ayyo. mi immina haako mooɗon ɗo. Ayyo. Ko tana mi jogitii, satteende miɗo jogitii. Ayyo. Ko mi waawataa o yewtude. Ayyo. Ko o boobo am mo yi'oton ɗo. Ko o nawni. Eyyo. E, min mi wayruno mo. Mo ari ɗaɓɓere gandal. Eyyo. Yehi haa jaka o nawni mi andaari, miɗo Fuuta Jaloo. Eyyo. E, miɗo ari ko yo wonanan sabu wallitoɗon mi. Eyyo. Ndaara non mi si tawi mi heɓay lekki. Eyyo. Ko mooɗon ɗo. Tawti kadi ko ɗaɓɓere lekki, mi hewtiri ko mooɗon ɗo. Eyyo. Ɓaa mi waata ƴettude o, mi yiltito haa ko mi iwri ton. Eyyo. Haray mi faala yo wallito lan fii gite o. No mi heɓira lekki, no o gite o hi'or. No ɗe gite o laaɓira. Ɓaa ni, ni, miɗo waalaade kono mi alaa ɗaanaade. Miɗo ñaamude kono ɗum alaa mi rewde. Mi torike on, mi jeeji on. Miɗo tori on ballal. Miɗo tori on yo wallito lan. Eyyo. Ɗo, Naam. On iwi ka mon, on ari ka mon. Naam. Yo Allah ɓeydu aafiya o. Allahumma amiin. Allah danda en enen kadi nawnugol. Allahumma amiin. Anndi ɗo, ko boni kon mettantan mi fii, kono moƴƴingol ngol. Mi waɗay anniye on, Allahu lanɗo on kadi wona ballo men. Ayyo. Ɗon geli? Naam. Kono mino yi'i piiji ɗuuɗuɗi ɗo. Piiji kaanaruuji no feƴƴi. Kono mi sifotaako. Ko goonga. Mi jonnay on non lekki si Allahu lanɗo on jaɓi. Alhamdulillahi. Onon tigi on yahay iyanon hoore mon, naniron noppi mon ɗin, hara naa min wowli. Eyyo. Naam. Si Allahu lanɗo on jaɓi. Ella ala. On ay kii lekki ke suti ɗon ɗo? Naam. Kii ɗo. Joge. Min ko an ɗo. Naam. Na mbuuɗi ɗin mi hikkini yeeso. Eyyo. Si on yehi, naam, laatike, on addu e jaɓɓal ko an kon. Naam. Ɗo, ko mi wi'i on kon piiji kaanaruuji no jokki. Naam. Kono mi sifantaako on hay huunde. Eyyo. Hay huunde mi sifotaako. So yehi, naam, si na ara on bonnu waɗa o. Naam. So yehi tun hibbe ki lekki ka dambugal ko naatirgal. On nani? So on hibbi ɗon, daro ɗon. Ɗon, on iyay ko waɗata kon, ɓiɗɗo mon on kadi si Allah jaɓi o yi, o hette gite makko ɗen. Ɗon. Ɗon e ɗon. Alhamdulillahi rabbil alamin. Si Allahu lanɗo Baabe jaɓi. Waɗe ɗum non. Baabe mi soñji. Mi weltike. Mi weltanike on karamoko en. Yo Allah yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude. Amin. Jooni miɗo yiltaade. Mi yiltitoyto kadi. Mi yoɓitira on jikke. Si Allah. Mi yoɓitira on konngol makko ba si mi yiltito ko mi iwri ɗon. On jaaraama ko fota wona seeɗa. Eyyo. Mi weltike on jaaraama buy. Eyyo. Mi weltanike on karamoko en. Awa, jooni miɗo yiltitaade. Waɗe. Baaya. Yo Allah ɓeydu aafiya on. Lekki heɓike yo boobo am. Jaaraama buy. Jooni miɗo yiltitaade. Awa. Imo lekki heɓike baaba. Immo. Joge, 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 doy, doy. Doy. Wattu paɗɗe. Laahu. Wattu paɗɗe. Karamoko en. On jaaraama nani? Awa. On jaaraama buy. Wattu. Wattu. On jaaraama karamoko en. Alhamdulillahi. Ah, ɓaleejo. Ɓaleejo no boni ñaa, ɓaleejo no kaani jikku. Si a lanndaama gaño ma, yaw haa ka famille ma. Sabuna ko mi sutii kon ɗo no kaani, kaanoyay kadi. Miɗo ŋalɗi piiji buy. Kono mi yewtano haala, ɓe wi'i janfa ko jeego, janfiiɗo tati, janfaaɗo tati. Si mi inni tun miɗo welti, maa ɗum miɗo yiide ko walla welde ko nder galle ɗo, haray mi wowli fenaande. Kono wo koɗo no ndaara, koɗo no ndaaree. Aduna on ko doy, mi waɗay doy doy haa mi faama ko honɗum e honɗum woni feƴƴude ko nder galle ɗo. Kono ñande min mi yii hiitere ma no laaɓi ko nder, ko honno wiyantee lan ko nder galle ɗo. Ha, haray nden ñande miɗo welti. Maa ɗum ñande mi yi'i piiji goo. Haray nden ñanden kadi miɗo welti. Ɗin piiji non, ɗin piiji ɗon, ko ko mi misanaa e ko ko mi sikkiti. Hey, heɗo habboɗaa nani, hara min minaaki ko wonɗaa ɗo nani. Jooɗoɗaa ɗo, tawi yaw nokku habboɗaa. Happala. On neeɓaali. Yalaa neeɓi, happala. Yo. Baabe. Baabe. Wona baabe ni. Baabe. Baabe. Hey, feƴƴi ɗo, an ɗo, an ɗo. Feƴƴi ɗo. Yaw ko suudu. Yaw ko nder salon ɗon. Yo, dal, heɗo. Wonɗo, wonɗo. Mi naatu ka. May, mi waɗ nden, waɗ nden. Naata. Ayo. Way! Ko min bonnandini baaba. Assalamu aleykum, baabe. Baabe. Ko min piki miñam baaya fii yo bunduɗo baabe. Baabe. Ko min baaya karamoko baabe. Fii yo Jeynabu mo, ah, e honɗum kadi? Baabe, ko min bonni fii baaya baabe. Ey, yakko, yakko, to. E honɗum to? Ko min gollini ko woni fii ko woni to. Ey, baabe. Gorko yaltuɗo fii makko, an jonni hakkunde maɓɓe. Baabe, ko min piki baaya o bunɗe ɗi. Baabe, ko min gollini fooli fii ta fooli ndaaru baaya. Baabe. On awa nani? Baabe, ko min yimmini bande baaya. Baabe, ko min yimmini bandi ɓe yo wor baaya. Jeynabu, ko an bonni fii neene gooto fa. Baabe, ko min. Yiltoɗaa pikaa mo boso. Fii yo gite makko ɗe wumi. Baabe, ko min. Yiltoɗaa immina bandi e makko. Yo ɓe yaw ɓe haykoya mo. Wala ko neene gooto ma o. Baabe, ko min waɗi fof. Ko an huccini hakkille o gorko on fii neene gooto ma o. Baabe, yiltoɗaa bonna fii neene gooto ma o. Baabe, mi yii. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ko ɗum ɗo mi yehi ɗo. Ko dole dole o watti. Ko dole. Ko dole. Alhamdulillah, ko ɗum ɗo mi faalanano hoore. Yanni. Baabe, mi. Ko noon, mo wii no miijike no boni hette, mo miijike kadi no moƴƴi, on ti hetta e Allah yoɓa yon. Lanni, Jeynabu yaw haa ko ma e, tefata am ƴeewata. Daga ko neene gooto am o foddi. Ko neene gooto ma o waɗu ma ko ko waɗata. Mi yii ma, ko dole ke dole neene gooto ma. Fooli. Ya waɗi ko o yiɗi, lanni. Mi weltanike ɓe. Mi yii ma. Mi weltanike ɓe. Baabe ngan ko dole ke bale watti. Mi yii ma. Mi weltanike joomi. Janngo hoore men Allahu taguɗo lan on ñallal gootal. Mi deesi. Mi weltanike ma. Mi anndi yiɗi. Hey, ko jokkitu mo sadaka. Sagata, hey, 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 ko jokkitu mo few. Yo yahu haa ko maayo yigo. Ko jokkitu mo. A nanii ko waɗata. A nanii ko golle. Hey. Ñalaande nde, ñalaande ɗo mi hebbinu. Ñalaande ɗo mi hebbinu. Imo may nder ka. Ye. Jeynabu neene gooto makko. O yilto. Ɓe wonɓe. Nafinde ma e Allah, ala nande. He. Wonɗa miijaade. Ala nande ko wonma noddude ko hakkunde ma e Allah. Mi noddi ma, mi feeti. Ko wonɗa miijitaade. Yo, yewto lan ko ɗum wonɗa miijaade. Min miɗo sikkude ɓa hetti cellal ma nga. Alaa ko miijotoɗa. Ko ɗum wonɗa miijaade. Baaba, ko sabu neene gooto an o. Ko waɗi lan kon ɗo fof. Min mi yelaaki yo wonir ni e laawi. Baabe, ko mi faala, ko yawnoɗen ɗon e nde. Ɗan faala yo ƴettu ɗon jaajan, yen ɗaɓɓiten mo. Ƴetten mo, naɓen mo ton. Si ɓe waawi mo ñawndude, ɓe ñawnda mo. Min senngo an ngo, mi yaafanike mo few. Mi yaafanike mo ko laaɓi few. Naa kanko, ko ɗeyre nde waɗata ɗum. Ko goonga makko. Min, mi konnanataa mo ɗum ɗon. Mi monortaako mo ɗum ɗon. Kono baaben sago an, en waɗay ɗum. Ko a ɗayɗo. Jeynabu, si ko moƴƴi o waɗuno, hara ko ko moƴƴi o waɗuno. Harayno ko ɗum o woni hettude. Kono ɓaa ko ko boni, o hetti ɗum ɗon kadi o yalti. Si a waɗi ko moƴƴi, a hettay ko moƴƴi. Si a waɗi ko boni kadi, anndito ko neeɓi won ko neeɓi. Allah yoɓitirto ko boni kadi. Min ko maapini lan fewndo o saa'i ɗo. Kono fuɗɗitora jannde maa nden, mi immoo mi yiltitoo Fuuta Jaloo. Ɓaa hiɗa anndi, neene maa Jaara mi accu mo Fuuta Jaloo. Golleeji am buy miɗo fuɗɗinoo nder Fuuta Jaloo. Mi accitii ɗum mi ari. Ko mi faalaa ko ya hettu cellal maa, hono kan ko ya fuɗɗito lekkol maa o. Mi immoo mi yiltitoo Fuuta Jaloo. Mi toppitoo golleeji am. Jeynabu yo yaltu o, min si tawii ko min ƴettitata e koyɗe am ɗiɗi yo ɓe yalta ɗaɓɓita o. Haray Allah yo towal wonu sabu an ɗon. Yo yaltu o wingiri wangara to ɗon. Mi tefataa mi ƴeewataa. Baabe wonon to waɗi. Baabe min to mi waawataa wonde ko suudu. Jaaja golle makko ɗen bone. A ɗaɓɓay mo wontudaa min ko suudu. Ko kanko bonni golle makko. Ko kanko bonni haaju makko. Ko kanko bonni ko moƴƴanaynoo mo. Mi tefataa mi ƴeewataa. Baabe, mi wi'i, onon ton to, baabe ngonon ko ɓiɗɗo mon. Ndaar no fuɗɗitoraa lekkol maa on. Balɗe ɗiɗi mi woni wontude ɗo. Fuɗɗitoɗaa lekkol maa on, mi yiltitoto e Fuuta Jaloo. Mi gayni. Fii Jeynabu on, mi yaltataa, mi aaga, mi ɗaɓɓita mo, min yahi mi bara hannde, mi watta. Yo. Miɗo waawi. Mi waɗataa mi jane, mi waɗataa mi siññine. Baya. O Fooli, immo jooɗoɗaa. Waɗu feefulla moƴƴi, s'il te plaît. Mi anndi mi bonnii ma. Kono ko faamata wonaani ko yiɗa waɗi wo ko Allah. S'il te plaît. Et l'erreur est déjà fait. Fooli. A faami, min kam na yette am mi wonno. C'était ko yette am, an tigi hiɗa anndi avant. Halla yiɗirno ma wano mi yiɗiri non nenan Jaara. S'il te plaît. Fooli. S'il te plaît. Fooli. Fais pour l'amour de Dieu, yaafoɗaa lan. Mi nanii ko wowluɗaa ko, o accitan koɗɗe, mi yaafike sabu Allah. A faami, mi yaafanike ma few. Wota waɗu non e ko hoore ma, min déjà mi ittino ɗum non ko hoore am, fii Allah. Accu wullugol, s'il te plaît. Fii Allah. Jaaja ma ko S'il te plaît, accu wullugol. Mi yalla ma ko mo aduna e laakara. Jaajan ko kanko e no ko non o wayri quoi. A faami, ko kala e hakkille mum, ay fofotata, ndaari kolli julɓe. Si fofotayno, hare aduna mi annda ko te, fofotata. A faami? O détruit hakkunde men. Non, ça va aller. A faami? Mi kita programme yam fof fima. Taw ko yawo karamo ko fiya. O wadde. O bonde na kita bonde. Allahu lanɗo ko gooto. Hey kam. Allahu lanɗo ko gooto. Allahu lanɗo muuyino ɗum ɗo, ɗum ɗo heɓayna. A faami? Min mi monanaaki ma, mi monanaaki jaajam. Kono wo kala ko heɓu ma, a inna alhamdulillahi rabbil alamin. Min kadi ko ni, min kadi. Donc mi monanaaki ma ɗum noon Fooli. E immo jooɗoɗa. Allahu lan noon woni muuyiri ni. Immo jooɗoɗa. Baya, mi hersi ma. Arsike ma nden e mayde ma nden woppataama. Baya, est-ce que hiɗa yiɗi lam haa jooni? Fooli. Miɗa yiɗu ma haa jooni. Hosnu ma la hiɗa yiɗi lam haa jooni? Miɗa yiɗu ma ko laaɓi pos. Ɓernde am nden fuɗɗike jejjude. Baya. Jooni noon, Allah waɗi Baya, a inni hiɗa yiɗi lam. Baya, haalanam, ko honde tuma faalɗaa innoye jombi ndin? Mi prépare o fof, mi hollita famille an o fof. Fii Allah Baya, dis-moi, s'il te plaît. Lan anndi piiji buy feƴƴi. Baya, ndaaran ka gite wowlanaa, s'il te plaît. Ko honde tuma wonɗe waɗde mariage o? S'il te plaît. Baya, wowlanaa, s'il te plaît. Ko honde tuma wonɗe waɗde no mariage? Fooli. Miɗa yiɗu ma ko laaɓi pos. Miɗa yiɗu ma han jooni giggol ko min maran maa ko. Mi waɗa bague en or ka bague en. Attends. Han jooni giggol ko mi maran maa kon no ko ɓerndan ɗuytaaki. Nan do ñande no ɓeydaaki. Mais Fooli. Miɗa yiɗu ma, mais naa fii dewgal. E Fooli. Baya. Fooli. Malgré ko innuɗaa lan kon fof. Fooli, attends, je vais t'expliquer. Eh, daaran ɗo. Malgré ko innuɗaa lan kon fof, a yaafanike lan. Fooli, miɗa yiɗu ma. Mais dewgal hannde kadi dagaaki hakkunde men. Fii honno? An e jaajam, on wondi. On wondi suudu wootu. On wondi alaa ko waɗaali. Donc, no dagino, si a jonguno lan, hara ko min maayi. Den jikke ɗon, famille an no waawi ƴettude jaajan jonna mo, jomba mo dewgal sunna e farilla. Kono ko hawriti ɗon on wondi Fooli, a waawataa lan jomba. Ɗum mi yuri. Mi anndi, baaben an tigi ɗi jaɓata. Si ko faale an on, Fooli. Yara rêve an o réalise no envers toi. Fooli. Miijito, ka mi iwi ɗon haa mi hewti ɗo. Accu mi expliquana ma, baaben an tigi ɗi jaɓata. Enen Pullo Fuuta en jaɓataa ɗum ɗon. Ko hawriti ɗon han baaben an ari tawma, an e jaajan ɗo waali ko danki. Ko han ɗo. A yaafanto lan ɗum ɗon, kono mi waawa. Weli warata, weli warata, weli warata. E nga paɗa lamɗo law ngal ɗo ne ko France direct ngal wi. Canada ma gaga. Fooli ko min faala. Fooli ko min faala. Baya, baya bunɗi. Baya bunɗi. Ade. Baya bunɗi. No ɓe ngal fof. Fooli! Fooli. Fooli. Baabe. Ko min piki baabe. Baabe. Ko min baabe kono mo. Baabe.